Haray ko ɗaɓɓaa e ngeygu ngun kon timmata. Ma waɗay do goɗɗo e maɓɓe hara o perda ma o niisa. E misal jooni, min na mi yeeyima ɗum ɗo. Kono non, wonaa ya yeeyitu ɗum few, wonaa ya okkitir kadi. Ma mi yeeyima ɗum ɗo, kono non ko bee an kadi yeeyami ɗum ɗa prix kaarijo. Ma mi yeeyima ɗum ɗo, mi yeeyete ɗum ɗo, kono non ko charte ko bee okkami jiwo ma o. Ma ko bee yeeyami suudu ma wondu nokku kaari ndun haa saaba kaari. Ma ko bee yeeyami oto ma on kaarijo, yeeyami prix kadi kaarijo. Ɗum ɗo dagataako, ko waɗi haray no woodi ko woni nder ton. O wi: "Athani, ashurutu lfasida", ɗimmun ɗum e shartiji ɗin, ko shartiji bonɗi, ɗi tawata ɗi ɗo mo waɗi ɗi, ɗi ƴettataake few. Wa hadha al qismu anwa'un. O wi o no, o nde feccere ɗo no waɗi nooneeji, nooneeji kañum kadi. An naw'ul awwalu, noone arano on, shartun fasidun yubtilu al aqda min aslihi. Ko sharti bonɗo, tawa kadi o bonnay finde nden, finde ngeygu ngun, ɓorde ka bindeere mum haa ka calɗi. Ɗum woni ka lasli muɗum, bonnay few. Wa mithaluhu, o wi sifa muɗum, misal mum, an yashtarita ahaduhuma ala al akhari aqdan akhar. Ko wasi tawi goɗɗo e maɓɓe, yeeyowo ma soodoowo on, goɗɗo e maɓɓe waɗa sharti e hoore oya, finde wonde goo, fiɓondirgol e goɗɗum ko haldi fotti goo, tawa o haldi fotti mo ɓe fuɗɗori ɗo timmata, si wonaa oya haldi fotti to timma no humondiri. O wi misal mum, ka an yaqula bi'tuka hadhihi sil'ata bi sharti an tu'ajjirani daraka. Mi yeeyete o marchandise ɗo haa saaba kaari. Kono ko charte, ko bee luwinaami galle maa ɗen. Luwiniraami ɗe kadi haa saaba kaari. Par lewru ndu, ma hitaande ndu. Ɗum ɗo dagaaki, woni humindirgol e findeeji ɗiɗi nde wootere. Aw yaqula, ma o wiya, bi'tuka hadhihi sil'ata, mi yeeyima o ɗo marchandise, bi sharti an tushrikani ma'aka fi amalika al fulaniya aw fi baytika. Mi yeeyete o marchandise ɗo, kono ko charte, ko charte, ko bee kafiden golle maa ɗe wonɗaa e gollude ɗen. Ɗa fuɗɗi golle, si mi yeeyete ɗum ɗo, ko si en kafa e ɗen golle maa ɗon, en fof kafiden ɗon, foten. Wano e misal, jooni mo jogii société fii mahugol cuuɗi. Société on no gollude. O haalda e goɗɗo yo o yeeyu mo, o inna yeeyan ɗi terenji ɗo, 10 parcelles koole. O inna mi jaɓi yeeyugol ma 10 parcelles koole, kono non ko charte be o société maɗa construction, ko be min kadi mi naata nder ton. Sa wakkilike ɗum ɗa, min kadi mi wakkilike ɗum ɗo. O wi ɗum ɗon dagaaki. Ma jooni, si mi yeeyete ɗum ɗo, o 10 parcelles koole ɗo, ko be haray galle ma ɗe darnuɗa ɗen ɗa, haray ko yen kafude. An ƴetta premier dal, mi ƴetta deuxième dal. Ɗon dagataako. Aw yaqula, ma o wiya, bi'tuka hadhihi sil'ata bi kadha bi sharti an tuqridani mablaga kadha min ad-darahim. O inna mi yeeyima o marchandise ɗo prix ha sabakari. Kono noon ko charte, ko be ñawlami mbuuɗi ha sabakari. Mi yeeyete o terrain ɗo, mi yeeyete mo 50 millions. Kono noon ko charte ko be ñawlami 30 millions ha lebbi tati. Ɗum ɗon dagatako. No wawi wonde noneji goo e ɗiɗo chartiji tawa enen en gollidirtano, kono no woodi wonɓe e gollidirde noon koy. Huminiroɓe, mi yeeyete ɗum ɗo, kono noon o an kadi a waɗnay lan hunde kaari, ma a ñawlay lan ɗum ɗo, ma a okkay lan ɗum ɗo, ma kafay ɗum ɗo, ma, en tout cas ɗo ɓe waɗa toon condition kamɓe kadi. Ɓe heɓi ko occasion, joni fii kamɓe kadi ko ɓe faalno e juuɗe oya kon, arɗo soodugol ɗon no ɓe hendora ɗum ɗon. Ko heewi kon noon ɗum ko watta ko e piiji njani yeeyeteeɗi ɗi. Ko ɗum ɓuri heewde. Piiji njani ɗi. Amma piyo toso koy ko tawata yona 1 million, ma no ɓuri 1 million, yona 10 million. Ɓayda noon condition ɗuɗata e ɗum. Kono joni ko yoyete million ji capanɗe, million ji temeɗɗe, no wawi ka condition ji sora toon. Yeeyete ɗum ɗo, kono noon ko sarti ko si a waɗanela hunde kaari, ma si a yeeyela hunde kaari, ma ko sen kafa e hunde kaari, ma ko si ɗum ɗo waɗay, ma ɗum ɗa waɗay. Noon dagata ko few. Ɗiɗo sartiji ɗi fof majji ko bonɗi. Fa hadha shartu fasidun, oɗo sarti ko bonɗo, wa huwa yubtilu al-aqda min asasihi, ɗum ɗo bonnay kadi finde nden, ɓorde ka subasi man finde nden, mana ɓorde ka ɗaɗi ha hewtoya dow fof haray boni few. Fi honɗum wasi ɗum oɗo sarti bonnay ɗum? Li nahyi nabi sallallahu alaihi wasallam an bay'atayni fi bay'a. Sabu haɗugol nelaɗo ngol ko o haɗi kon ngeyguji ɗiɗi jillindiraaɗi e nder ngeygu wootu. Ngeygu wootu. E hin ko ngeygu wootu kono wonti ngeyguji ɗiɗi. Mi yeeyete ɗum ɗo kono ko sa yeeyaylan ɗum ɗa. Ka fuɗɗode ko ngeygu wootu, kono rimoyi kadi ngeygu goo. Ukkodiri. A andi ɗon, ko fi honɗum wasi ɗum ɗon moƴƴa. Si tawi joni a ndaari a tawi miɗo faala soodude ɗum ɗo e juuɗe ma, moƴƴi. Miɗo mapori ɗum, miɗo faala soodugol ɗum ha. No wawi on occasion ɗon, an kadi wi ami joni awa a yeeyaylan ɗum ɗon, kono noon ko be mi yeeye hunde kaari prix kaarijo, wala prix on ɗon, ɓay a tawi miɗo feetani o marchandise mo jogiɗa ɗo. Tawa si humidiranoka hakkunde mum, min komi yeeyaynoɗa ko miɗo wano yeeyude prix ɓurɗo ko yoɓuɗa ko. Kono ɓay miɗo faala ɗo, malgré joni, ɓe mi wakkilo ɗum, fiwta ɗum ɗo laawol. Joni fayda woni, min awa gasi, awa. Andaale, min mi faalno ka yeeyde ɗum ɗon, kono o, sa, joni ko an andi ɗo. Sa yeeyala ɗum ɗo, min kadi mi yeeyima ɗum ɗo. Sina ɗum ara yaafondire. Joni noon, min miɗo faala ɗum ɗo. Mi ronku heɓude. Ko an tun jogii. Mi soodira ɗum ɗon, mi yeeyira ɗum ɗa malgré fiyo mi heɓu ɗum ɗo. Ɗum ɗon woni haray ko ɗum wasi haɗa dagaaki. Hominirgol piiji ɗi. Joni ɗo, ko haani kon yewten, fotten, prix ko mi faala kon e juuɗe ma ha gayne. So en gayni fottude prix, en soodo, en yeeyondiri ha en gayni, a yoyi goɗɗum e juuɗe an an kadi, on tuma ti wi, "Aha, min kadi ɗum lan faala ɗum ɗo, si tawi ko a yeeyayɗo ɗum ɗo, miɗo faala ya yeeyan ɗum." Andi joni ɗa en waynondiri, joni ko ko mi faala, min kadi mi hottoto ɗon. Ka, ɓay humindiraka hande kadi. Ɗo on si ko noon, haray ella ala. Kono si warkindirama tun, haray goɗɗum no nder ton. Ma joni, o terrain ɗo mi yeeyete mo. On noon andi terrain fewndo ɗo ni, e Dar Salami ɗo. Tere wela heɓde ɗo goy. Te kadi o tere ndaara yimɓe buy no faalaama. Alhaji Kaari en, ɓe en, en fof no faala tere on ɗo. Jooni noon min ko an mi faalanaama. Kono noon, o jiwo ma mo mi yiino ɗa no jannga ka lycée oya, Fatoumata, o wona ɓiɗɗo ma, ko ɓiɗɗo am. Awa, mi yeeyima oɗo tere wo, si tawi a okkilan on. Jooni noon, miɗo faala tere ngo. Sabu faalegol an tere on, min no a jiwo on, mawɓe no ɗo, ɓe faala ma jombude. Mawɓe on ɓe. Mawɓe no ɗo. Yo mawɓe gore ɓe an. Baba, mi wakkilaaki. Hey, ko an. Min mi lanndaaki ma, mi jeejaama ɗum. Miɗo anndi maslaha an no nder ton. He, ɗon, ko no wuure maaye ko ɗon. A wakkiloto jaɓa ɗon. Ɓe nawde ma ɓe nawyu. Ɓe ayi ko kafta, ɓe on tun ɓe wowtu tun wattagol kaftaani. Ɓe ndaara ko ɓe furɗi ɗon kon. Ah, nana yew noon. Te kadi annda ɓen no mari goɗɗum. Sa naati ɗon ala rete tampere. Hein? Ɗum ɗon haray dagaaki humindirgol ɗum ɗon. Ko waɗi maslaha go ɓuroyay, maslaha go goɗɗo goo weltoto, peyale o ñarki goɗɗo goo, inna ɓe si mi annduno. Ko ɗum e ngeyguuji ɗiɗi e nder ngeygu wootu, ɗum no fira nooneeji buy. Imam Ahmadu kanko ko ni o firiri oɗo hadis. Ko wi'ugol mi yeeyima ɗum ɗo wo, o piri, an kadi si a yeeyay lan ɗum ɗa e piri kaarijo. Ma sa okkay lan o jewo maɗa. Ma si en kafay ka société maɗa. Ɗum ɗo woni bay'atani fi bay'a. No woodi firirɓe o bay'atani fi bay'a, wano Ibnul Uthaymin, o wi ko bay'ul ina. Kanko ko bay'ul ina, o wi ɓay nasara no maaki, falahu awkasuhuma awir riba. Ko haray ko yo ƴettu ko ɓuri fanɗude kon e fanɗude bénéfice kon e ngeyguuji ɗin ɗiɗi, sina ɗum haray o memi riba o. O wi ɗum wonata sina, on mbaadi ɗon wonata sina ka bay'ul ina. Inchallah, en aroyay kon maana bay'ul ina. Wano Cheikh Al Albani, kañum e Imamu Shawkani, hiɓe naadi kamɓe e nder ɗum ɗon, a waɗugol piriiji ɗiɗi, marchandise gooto, waɗanaa mo piriiji ɗiɗi, inna si ko cash, jooni jooni, haray ko haasa bakaari. Si ko ñamaande, haray ɓuray ɗum, ɗum haray ko haasa bakaari. Kamɓe ɓe naadiri ɗon, ɓe wi ɗum ɗon ko bay'atani fi bay'a. Si ko jooni ko 100 000 francs, hara yoɓay jooni. Sa ñawto haa nden ko 130 000. Ɓe wi ɗum ɗon no naati e bay'atani fi bay'a, dagaaki. Kono jumhuur en kamɓe, naa non ɓe firi. Ɓe wi, bay'atani fi bay'a no waawi naatude e on ɗum ɗon, kono ko si ɓe serti, tawa ɓe toɗɗaaki ko honɗum e muɗum ɓe darnaali, ko honɗum e muɗum oya ƴettinta. O wi tun, ha, ɗum ɗo laawataako lan ɗo. Jooni miɗo yahude ɗa min e koto am min diisondira. Jooni ko min fottanoyi wo, on tumaati mi aray, mi ƴetta. Kono ɗum ɗo noon laawaaki lan ɗo, ɗum ɗo kam mi soodi. Kono noon jooni ko cash on mi jonnete 100 000 francs on jooni. Ma mi waɗa ñamaande, miɗo yahude ɗa, min e koto am min yewta. Ɓay ko menen kafi muraaɗi ɗi. Kono noon, ɗum ɗo wonanii lan. O, ɓe serta ɗon e mo yaha, o yaha habboo mo. O yaha o diisata koto makko, ɓe fottana goɗɗum e mum. A, yahu sooda cash. Ey no muɗɗi. Ma yahi ñawloɗa. O ara ena jooni tigi o men fottan yo mi jooni yo mi ƴettu ñamande. Ɗo dagaaki. Fewu. Amma si tawi ɓe fottani ɗon ko honɗum e muɗum, ɓe darni ko honɗum e mum o ya ƴettirta, ɗon no dagi. Seni. O ena jooni, a, si tawi ko ya yoɓu ɗo, ko 100 000 francs. Si tawi ko ya ñawlo, ko 150 000 francs. O en na gasi jooni mi yoɓay jooni. E hin mbuɗɗi wuɗa ɗum. O joona mo mbuɗɗi mo en ɗo marchandise. No sendi. Ma o en na he fewndo ɗo. Ɗo yetta so fewndo ɗo. Tigi tigi on jooni mi ƴettira ñamande fii kala ɗum a ɗuɗɗini an kadi ɗum moodi. A ɗuɗɗini différence on hakkunde cash on e ñamande nden. 50 000 fof. Ah, ko ɗum. Tawi on tigi ñawto ɓaymi. Jooni si mi soodino ɗiɗo jooni, o 100 000 mi sooditoy goɗɗum mi yeeyti, mi wanno mi yeeyti ɗo e lewru. Ka jooni toytami ɗo, hara mi heɓi 50 000 bénéfice. On sa wakkili ɗum aray ko ɗum. Oyna gasi jooni mi ƴettiri non. Adduɗo marchandise on, ƴetta marchandise on, ɓe haalda. Ɓaawo lewru, o addo e 150 000. Ɗon kadi haray hino dagi. Idan, oɗo sharti arano ɗo, o noone e ɗi shartiji ɗo, ko sharti bonɗo, bonnayɗo kadi finde nden. Annawu thani, noone ɗimmo on, min ashuruti alfasidati fil bay'i, immorde shartiji bonɗi ɗin ka ngeygu, ma yafsudu fi nafsihi, ko tawata kañum e hoore mum bonay, sharti on bonay, kono wala yubtilul bay'a, kono bonnata ngeygu ngun hakkunde maɓɓe. Kono sharti on gollitirtaake, o hunnataake, ko bonɗo. Kono hatta ngeygu ngun kontina. Mislu an yashtari al mushtari, an yashtarita al mushtari ala al ba'i annahu in khasira fi sil'ati raddaha alayhi. Misal mum, sooduɗo on, o waɗa sharti e hoore yeeyuɗo on, o inna miɗo soodude o marchandise ɗo e juuɗe ma. Min kadi mi yeeyitoyay woni. Kono si mi perdoyi, mi tawi ko perdi mi yeeyata, tawi prix on cippike, mi artiray mo. Mi hetta mbuuɗi an ɗin. On ɗon, hay si tawi yeeyoowo on nunnani mo e ɗum, o jonni mo marchandise on e hoore ɗum ɗon. Si oya yahoyi tawi prix on cippike ka marché, o tawi o perda woni so artiri, oya no waawi salaade few. Sharti on ko bonɗo. Kono ngeygu ngun timmi moƴƴi. Mi taw prix on cippike. A, ɗum ko hakkitande ma. En haaldaano. A, ya ilano ɗon docteur Madou ɓe inno o ɗum. O ɗin shartiji hunnataake. Ɓe ko ɗum ɓe wi. Ɓen ɓe jannga moƴƴi. Ɗum a lanndo e ɗen, ɓe aɗa kadi woɓɓe gono nokku goo ɗo, ɓen ɓe wiilan wo haray ko be hunne. Tigi on ngeygu ngun no moƴƴi kono sharti on ko bonɗo. Ko fii honɗum? Si miɗo yeeyude ma ɗo jooni goɗɗum, en haaldi en fotti prix, yeeso ton a perdoyay, a gañoyto ɗum hakkitande an alaa ɗum. Ɗo na min jogii marché on. Na min ƴawnata piiji ɗi, na min cippinta piiji ɗi. Si a fawi ɗum e hoore a wonde si tawi si towoyi ma, si joloyi, aray ko min ko e hoore an ɗum woni, aray a tooñiɗa. E kadi mi anndata ko haawa honde jogoytoɗa marchandise o si fuɗɗaama yeeyitude. No waawi si ko ɗon e ɗon naɓuɗaa mo yeeyituɗaa, a gañoto, a heɓe bénéfice. Kono si a maroyi mo ɗon haa no a mari haa Alhaji kadi addoyi conteneur ji ɗo 15. Sifa on marchandise. Hiɗa anndi haray an on dumo ma ɓuuɓi. Haray ko min waɗi ɗum ka ko an waɗi. Ida neɗɗo ɗo ka nanngitireede golle ɗe o waɗa. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon haray dagaaki few, on on sharti ko bonɗo, kono ngeygu ngun kan haray no selli. Aw sharata al ba'i'u ala al mushtari an la yabi'a sil'ata. Wa nahwa dhalik. Ma yeeyuɗo on, o waɗa sharti e hoore sooduɗo on, o inna mi yeeyima ɗum ɗo, o marchandise ɗo, kono noon an na ya yeeyitoy mo dey. Ma ko nanditata e muɗum, mana na ya okkitiroy mo. Ma hay si a yeeyay mo, kono ta yeeyu mo marché Matoto. Ɗo waawi mo noon habde yeeyoya, tawya, ma Madina, ma ka l'intérieur. Kono Matoto na yeeyu mo ɗon. Ɗum ɗo dagataako. E no dago e noone goɗɗo goo. Jooni, wano inabu, ma o ɗuma bansuma ko on, ko bansuma dey. ka'o kajo. Ɗon anndi no ñaame, e kundinje mum ɗen kadi no tappe, no waawi wa tiga, no gollitire piiji buy dagiiɗi. Kono yette ɓe yaa ɓen kadi no gollitira ɗum e piiji goɗɗi goo. Jooni no sella ka mi yeeye ɗum ɗon haa mi gayna, mi waɗa charte, mi inna, ɗum ɗon non, kaari, ko ɗum o njulorta. Kono kanko, so o soodi ɗum, o naɓay ko huunde kaari o moƴƴinoyta, ko beere o moƴƴinirta ɗum. Ta yeeyu mo dey. Dagaaki ka yeeyaa mo few. Si mi yeeyete ɗo, ko e hoore ɗum ɗo, naa yeeyoy mo ɗum few. Ɗo hino dagi. Ɗo, on no charte no dagi. Ma, jooni min ko aalaaji mi yeeyata. Ko kaafaaje, ko laɓɓe, ko pinkaaje, miɗo yeeyide ɗum. Mi yeeyi haa mi gayna, mi inna, miɗo anndi goɗɗo goo ko banndi. Ko attaque o yimɓe, o yaha o ƴawo e kuuruji cippoyo, nannga wonɓe toon ɓen otage, ƴetta mbuuɗi ko woni toon ma waɗa dégâtji ma taƴa laawi, hulɓina passager ɓe, awa, ƴetta jawle maɓɓe ɗen, miɗo anndi on no jeyaa e ɗin groupaaji. Min non miɗo yeeyude ma non o pinka ɗo e ɗe kaafaaje e ɗuma e laɓɓe ɗo. Kono ko satti wo, ta yeeyo ɗum kaarijo en de, kaarijo en, kaarijo en. Few. Oɗo charte kadi no dagi. Ko waɗi maslaha no nder ton. Mahzur, o yeeyitoygol ɓen no nder ton. Ɗum ɗon ko li tahqiqil maslaha wa dar'il mafsada. Ɗum ɗon haray hino dagi. Amma si wonaa ɗum, ko marchandise mo tawata fof gollitire. Ko ko ñaametee, maa ko conci, maa ko ɗuma. Gollitirtaake sinaa ka dagi. Sellataa ka mi keerane, ɓeyna jooni naa ya yeeyitoy ɗum. Lasli on, soodugol ngol ko faandaa soodugol huunde, ko yo jeyal ngal yo iw e juuɗe yeeyuɗo on, wontana sooduɗo on. Ko kanko jeyi, ani ko algasdu minhu attamalluk, ko yaa jeyu. Jooni non si tawi ko an jeyi, a jeyi, naa no faalɗaa o gerdata. Sa faalaa a yeeyitay, sa faalaa a okkay, sa faalaa a gollitiray. Goɗɗo no sooda goɗɗum jooni tawa ko annii tan ko gollitirgol, alhaali yanto e makko, tawa be o yeeyita. Si tawi noon kanko mo soodno juuɗe mon on no waɗi condition ina naa ya yeeyi, o hatojino noon e yeeyoygol. Wi maana haray jeyal ngal timmaali. Ko wasi ɗum ɗon haray dagataa ko hatta ɗon on no satti ko bonɗo. Yo yeeyitoy no faalaa o. E nde o faalaa o. O wi fa hada shartun fasidun, oɗo ko shartu bonɗo. Li annahu, sabu oɗo shartu, yukhalifu, himo lundi, muqtada al aqdi, ko finde nden landi kon. Finde nden ko landi kon, ko wonde sooduɗo on, o hendike marchandise on, o jeyi, wonti e jeyal makko, kumfen makko. Yeeyuɗo on, coggu ko o hendi kon, wonti kumfen makko, wonti e jeyal makko, no faala o gerda. Li anna muqtada al bay'i, wo sabu ko ngeygu ngun ko ñaawi kon, ko landi kon, an yatasarrafa al mushtari fi sil'ati, ko nde sooduɗo on fewjata e marchandise mo o soodi on, tasarrufa mutlaqan, fewjugol few ngol humondira e sharti o. Mi maana, si mo faala o yeeyitay, si mo faala o okkitiray, si mo faala o luwinay, si mo faala o ñaamay, si mo faala o sunnay, mo faala no faala o gerda. Ɗum tasarrufu mutlaq. Mo faala o gerda. Wa li qawli sallallahu alayhi wa sallam, ke sabu maaku Nelaaɗo kadi ka o maaki, man ishtarata shartan, mo shartini shart, mo waɗi shart, laysa fi kitabillahi, tawa on sharti ɗon alaa ka deftere Allah, no luutondiri e deftere Allah nden, fa huwa batilun, haray on sharti ɗon ko meereejo de. Wa in kana mi'ata shartin, hay si non ɗum woni shartiji 100 aggindiraaɗi. Wonaa ko ɗuuɗi kon. Ɓay tun no lundi deftere Allah nden, fii shartiji ɗin ɗuuɗi, seedeeji waɗaama, on non sharti ko meere. Sharti meereejo bonɗo hunnataake. Muttafaqun alayhi, hadiis on no fotta e sellugol muuɗum. Eɗen anndi no jeyaa e sabu oɗo hadiis Nelaaɗo maakugol mo ko jiwo no wi'e Barira. Ko yette soojo nun. O ari ka neene men Aisha, o wi'i, "Aisha, miɗo faalaa ya wallan, mi sorto e juuɗe ɓee jeyɓe lan, mi hetta hoore am, mi wona dimo min kadi." Kono ko ɓe lanndii-mi ko mi maraa feere yoɓugol ɗum fewndo ɗum. Jooni no walla. Kono non hiɓe wi'i kamɓe, hay mo soodii lan, rinɗinii lan, haray walaa wongo kamɓe jeyi haa jooni. O inni, "Awa jooni habbo haa Nelaaɗo seeno, ɓe alaa ɗo ta, si ɓe sentike mi yetto ɓe." Nelaaɗo hewti tun, neene men Aisha maakani ɗum Nelaaɗo. "A, o jiwetiro Barira o ari ɗo, woy mo faalaa sottitaade e juuɗe jeyɓe mo ɓen. O hetta hoore makko, kono wo ɓen waɗi charte wonde wo hay si tawii o sottitike, e o rinɗoyi, haray walaa won ko kamɓe jeyi." Nelaaɗo maaki, "Wallu mo. Sa faalaa soodu mo, rinɗinaa mo. Al wala'u liman a'taqa." Wala'u on ko rinɗinɗo o jeyi. O inni, "Ma balu qawmin," wala ƴaway ka gangunal. O inni, "Ma balu qawmin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Fa ayyu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil walaw kana mi'ata shart." Ko ɗum defi yimɓe goo. Himo anndi ko honɓe, kono o jaɓaali tenkutude. Ko honɗum defi yimɓe goo, kañum hiɓe waɗa shartiiji ɗi jeyaaka ka deftere Allah? Awa, mi humpita on ɗoo kala sharti mo jeyaaka ka deftere Allah, aray on non ko meere, o hunnataake, hay si waɗi shartiiji 100. Al wala'u liman a'taqa. Wala'u on ko rinɗinɗo o jeyi. Ko ɗum woni wala'u meɗen enen Lagine ɗoo, ko Faransi jeyi wala'u on ngol. En jaɓo iwa ɗon few. En ni al wala'u la yuba'u wala yuhab. Ko wiyetee wala'u kon, ɗum okkitirtaake, yeeyataake. Hein? Wala'u okkitirtaake, yeeyataake. Woni wala'u ko, yani jooni, mi rinɗinii ɗoo jooni yimɓe soojo, o jeyi hoore makko. Hannde kadi men alaa konngol e hoore makko. Kono si wonoyi o kanko, ko kanko attii mayde, fewjugol fii makko no o wattinirtee non, min jonnitee ngal teddungal ɗo. Min jooni wattaama e sookeeje mon ɗon, ɗon o moƴƴino e makko rinɗinɗo mo. Jooni non o laatike fure jooni haray fuu kinol awnde no watta e sookeeje mon. Ma si diisondiral ari, so o faalaama waɗde piiji njani goo, mo ɗo arde ina ndaaro, miɗo miiji waɗde huunde kadi, ko no yiɗon e ɗum. Min wona on tigi woni conseiller jo makko. Ha, min ko mi yii ko, ɗum ɗo moƴƴanaama, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni. Ko ɗum wiyetee alwalaa. Hein? Jooni noon, oo ɗoo wonti alqaida al amma jooni. Kala waɗɗo sharti, si tawi on sharti no lunndii deftere Allah nden, ara on sharti ɗon o huutortaake. Wal muradu bi kitabillahi huna hukmuhu, ko faandaaɗo deftere Allah nden, wonaa wiyeede ko Qur'aana on tun, ko ñaawoore nde Allah ñaawi nden, hay si tawi wonaa ka deftere Allah woni, ka sunna Allah sallallahu alaihi wasallam woni, haray naatorii ɗon. O wi li yashmala, ko li yashmula, fii yo ɗum, yo mooɓu, dhalika, ɗum ɗon, sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on. Wal bay'u la yabtulu ma'a butlani hadha shart. Ngeygu ngun bonataa sabu bonugol o sharti ɗo. Li anna nabi sallallahu alaihi wasallam fi qissati Barira, sallallahu alaihi wasallam ka fi qissa Barira o ɗo, hinama shtarata ba'i'uha, saaga nde sharɗinno yeeyuɗo mo on, wala'aha lahu, wonde wala'u makko on ko wala'u debbo on ko kanko jeyi, in u'tiqat, si o rinɗinoyaama, abtala sharta, Nelaaɗo bonnuno sharti on, walam yubtilil aqda, kono o bonnaano finde ngeygu ngun hakkunde maɓɓe. Wa qala sallallahu alaihi wasallam maaki, innamal wala'u liman a'taqa, anndu wala'u on ko jeyi mo wo, ko rinɗinɗo on. Innahu yanbaghi lil muslimi alladhi yashtaghilu bil bay'i wash shira an yata'allama ahkam al bay'i. O wi ko haani anndugol ko no foddani Neɗɗo julɗo mo tawata ko o woni e gollude kon, ko ka yeeyugol e ka soodugol, ko ɗon arsike on woni. Ma hay si naa ɗum ɗon o jokki, kono wonde o yeeyay piihoy makko, wonde o yahay o soodoya. Alaa wonoowo taa o yeeyataa, o soodataa. So o woni no tun, hara woɓɓe no yeeyande mo, maa no soodanoyde mo. Ɓay ko hatonjinta kon fof tawataa e mo marani ɗum hoore makko. Ko o marani hoore makko on fof wonataa taw o hatonjinaayo ɗum iwe juuɗe makko, o heɓa goɗɗum ko heɓa mbuuɗi. Idan, julɗo on no haani an yata'allama, nde o janngata, o anndino ahkamal bay'i, ñaawooje ngeygu ngun. Wa ma yasihhu fihi min ashuruti, e ko tawata no sella e muɗum ka ngeygu, shartinegol, shartiji sellooji e mum ɗin, wa ma la yasihhu, e shartiji ɗi sellata e muɗum. Hatta yakuna ala basiratin, haa o wona e hoore faamamuye, e hoore ganndal, e hoore yi'ugol, fi muamalatihi, e nder gollondire makko, ko woni e gollondirde yimɓe ɓen kon, so sooday maa so yeeyay. Wa li tanqati al khusumatu wal munaza'atu bayna al muslimina, fii yo taƴu e sonko ngon e pooɗondire ɗen, sonkooji ɗin e pooɗondire ɗen, yo ɗum taƴu hakkunde julɓe ɓen. Fa inna ghalibaha, anndu ko ɓuri heewude e ɗii sonkooji yanooji hakkunde julɓe ɓen, maa pooɗondire, ko yanta kon hakkunde julɓe ɓen, ko ɓuri heewde e majji, yansha'u, ko ɗi fuɗɗotoo, ko ɗi sincata, ko ka ɗi fuɗata ɗon, min jahalil mutabayi'ayni, ko majjugol, ko e majjere yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo. Ɓe anndaa ko honɗum harmi, ko honɗum dagi, ko shartiji honɗum haani waɗde, ko honɗi woni haanaa waɗde. Aw ahadihima, maa goɗɗo e maɓɓe tawa no majji, bi ahkamil bay'i, ñaawooje ngeygu ɗen. Washtiratin, e waɗugol ɓe shartiji, shurutan, washtiratin, e shartingol ɓe shurutan, shartiji fasidatan bonɗi, haɓɓitoo kadi bee ɗi laatoo. Koko Alhaji Ibrahima wonno e maakude kon naane. No haani ɗo e taho e wonde julaaɓe, janngen, annden ko honno njulortee, ko honno julɗo njulorta, tawa o heɓay tonooji, tawa tanaaji heɓaali mo. Ko bee so anndii ɗum. So anndaali ɗum, wallahi o jilla e tonooji e tanaaji fof, o mooɓa, o watta ka saaku makko, o natta ka suudu. Ɓe maaki noon, neɗɗo waawataa waɗde huunde nde o anndaa, o waɗira nde no nde haani waɗirde noon. Ko o wakkili o, nokku goo toon ɓoyloyto. Tuma annduɓe ngare ɓe nayi, "Ah, ɓe, naa ni waɗiranɗaa, ko ni waɗiranɗaa?" Ay, mi anndaa. Ha, ndaaral ɗo jooni, moƴƴintingol ɗum ɗo metti fii jooni. Si tawi no hara kon, hara na hewtaano waɗo, hara no mettaa fii. Ko ɗum waɗi, etagol jannga, annda. Awa, hay si a anndaani ñaawooje lislaamu ɗen fow, kono ka jokkuɗaa ɗon, eto annda ñaawooje lislaamu ɗen ɗon, sinaa ɗum ko ɗum jukkata. Ka jokkuɗaa ɗon, ko ɗum jukkata, wallahi. Ɓay anndon dow mooɓugol no mooɓiri woo. E jawdi, si ndi ɗuuɗi, hay si ko harmundi, haray ndi welaa hekkude hannde kadi. Welaa sortagol e mayri na jooni, awa, ɓay ɓe maaki ɗum ɗo dagaaki jooni, haray ɗum ɗo aɗen okkitiray tun, ma waɗa ɗum e projet ji l'islam, ma projet ji social. Jawdi no lewni de. Ko ɗum waɗi ɗo eni ɗuuɗude, e to no ndi ɗuuɗita ɗon hara ko no moƴƴiri, hara a yi'oyta niise e muɗum tawa hiyo, hiyo. Ɓayle kadi si woni jooni, karamokooɓe ɓen fof fottani wonde haa no ɗaɓɓirɗaa ni ndi jawdi ko indi harmi. A hay kaali ndi, kono nde ɗa ñaama haray, nde ɗa ñaama ndi haray wonki maa ki no felma de. E, ndaari ko wonɗa gede, anndi a maayay. Hi, kono fewndo ɗum no lewƴi. He, awa. A on hiyo, hiyo. Sa ñaamude, iɗa ɗeɗɗaade ga. Sa miijitike fii haykugol, yimɓe nginna nga woni huɗaaɗo. Anndiiɗo jawdi fof. He, kodi ɗum ko dorogu heɓori. Kodi ɗum ko riba heɓori. Ah, hey, inna Allaha ghafurur rahimu. Allah ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo. Ha, ndaaraale Ceerno Kaari en, Seeku Kaari en, ɓen fof ɓe maaki ɗum ɗo dagaaki. Hey, kori ko, ha, ta tewta ɗum. Ko ɓay wonaa ɓen joginoo wano ndi. Si ko ɓen joginoo wano ndi, ɓe yettanoo ma ɗum no harmi. Etoɗen janngen ñaawooje ɗen dey annden. Ɓay fayda en fof en woni njulaaɓe. Hannde lagen ɗo alaa ko goɗɗo nannga ɗo goɗɗum ko kelɗi. Tawa o yaltinay toon goɗɗum ka, ko heɓa hiraande e coƴƴe so wonaa ngal julayaagal. Hay huunde. Wonaa société ji kelɗuɗi woodi, woodunooɗi ɗin fayda fof dogi. Wonaa ka fonction publique woni toon, ko wonɓe toon ɓe fayda wonaa e raɗeede. Wonaa remugol ngol jokkaa, wonɓe toon ɓen fof dogiino, inni keri no muusi, keri kin adda e kori kin. Wonaa aynugol fayda jokkaa, daabeeji ɗin jooni ceeɗu ngu wulay fayda ɗi fof ɗi maaya. Fayda jooni tigi tigi on, ko jokkaa ko ngol yeeyugol. Sen anndaali no ñaawooje e muuɗum. Laawi buy no créa, no jawdi heɓorta, kono hara créyuɓe ɗum ɓen, ko porto ɓen créyi ɗum, ɓen hakkitande mum alaa, wi'ugol no harmi maa no dagi. Ɗum kañum, ɗum hewtaani ka maɓɓe toon, no harmi no dagi. Ɗum lumbaali yay ka maɓɓe toon. Jooni noon enen ko en taalibaaɓe maɓɓe. Ko ɓe moƴƴini toon woo, ko ɗum wona e gollitireede gaa. Ɓorde ka banqueji, haa ka sociétéji, haa e noone huuwondire. A, si en janngaali ɗon ɗoo ko pellet en ñaamay ko harmi. Nelaaɗo ne maaki ɓanndu ne'iraandu ko harmi ndun. Ndun ɗon haray ko yiite ɓuri handude e muuɗum. Si naa Alla yurma ndun ɓanndu ɗon, yawmal qiyaama ndu sunnoyde ka yiite de. Hay si ndu yaltoyay ton, kono ndun mettoyto taw, ndu juɗoyte haa ndu ɓennda mor. Ɗum waɗi, yo on tigi eto hara ko ñaamata kon hara ko ko dagi. Ɗon anndi goɗɗo goo, ñannde goo ari o tawi Nelaaɗo, o inni Nelaaɗo, miɗo faala ya torano lan Alla, e tawa du'a ko mi toroto Alla kon Alla jaɓay. Mi wona jaɓanteeɗo du'a. Nelaaɗo maaki, "Atib mat'amaka tustajab da'watuka." Nelaaɗo maaki, ko ñaamataa kon, laɓɓin ɗum. Yo taw hara ko ko laaɓi poy, ko dagi, ko ɗum tun ñaamataa. On tuma sa du'ike tun, Alla jaɓay. A jooni ndaaren ko on hiɗen du'o, en du'o, en du'o, haa en moodi. Du'o haa saktora yugol, moodi. Fayda haa on tigi en mba sikkude Alla sikkeeji bonɗi. Ko ka wona e faggeede ɗon, ko ɗon wona e feggeede. Ko ɗum waɗi du'aaji ɗin du'ete haa ronke. Pellet le Alla no waawi jaɓude du'aa. Pellet himo waawi waɗande on tigi ko o faalaa kon, fewndo nde on tigi ka o noddi ɗon. Kono noon no jogii conditionji. Etoɗen laɓɓinen jawle men ɗen. Hara jillaali. Ɗum noon waawataa wonde si wonaa hara en anndu ko honɗum harmi e mum, ko honɗum dagi e mum, ɗum wakkiloɗen noon kadi. Ɓay kadi no woodi woɓɓe annduɓe ko harmi e ko dagi e mum, kono hakkitande maɓɓe alaa. Yo heɓo tun. Fewndo ka woni ɓe anndi ɗo, si ɓe naati ɗo, o opération ɗo, ɓe heɓay ɗo buy. Fewndo ɗon ko harmi e ko dagi ko haray no wallina to. Kono ɗo, si tawi on tigi, si o cippiray e wonki makki haa o wawtaki, ko tuma o anndi taw ɗum ɗo wattaake, ko ɗum ɗo haana waɗeede. Mi torike Allah, yo Allah hawrindin en e sawaaba on. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗi. Ka fii ngeygu ɗo no woodi lanndal lanndanongal nokku goo to. Ɓe inni ngal, yani lanndal ngal no jiiɓi ko waɗi. Ko an, mi anndiri lanndal ngal no jogii problème. Jaaba tun fof uumi. Nde juulde nden fof unsi. Ɗum le, ko ngol waafagol, ko yeeyugol ko jeyaa. Fii no anndi ka heɓoyta. En yewtino, en yewtike ɗum. Ka khutubaaji, hay ka radio Bonheur. Dagaaki, Nelaaɗo no haɗi a yeeyugol huunde a jeyaa. Buy noon e ɓe tawata mananku mum tekka, ɓe yaada ɗaɓɓa taabu. Ɓe adda piihoy exemplaire hoy, ɓe wallina ɗon. Ɓe haaldi e patron maɓɓe ka ɓe ƴettoyta ɗon ka magasin. Awa, si mi heɓi client mi aray, on tumaati ñawlon mi. Client ara, inna ɗum ɗo ɗamari, ɗum ɗo no woodi, hii, ko 12 jelu faala ɗon, lan faala 12 10. Tawa no on tigi ko mari ɗon ko 12 ɗiɗi pet. No woodi, hii, no woodi. 12 on ko jelu, 12 ko haa sabakaari. E ɗum ti acci haa sabakaari. Ɓe ɗon ara yaltaali. A ɓeyde haa sabakaari. Awa gasi, awa aduna ɗon. O ina haa bela no miɗo arde. O tama juuɗe, o doga haa o hewtoya ka magasin. Ka o woowi ƴettude ɗon. Alaaji en, Alaaji en, mi heɓi client, aduna ɗon 12 haa sabakaari, hunde kaari ɗon. E na pay ma, jonneɓe ɗon, jonneɓe ɗon heña, jonneɓe ɗon yawne. O ƴetta ɓe jonna mo, doga o ara, tawa oya. O ina hino ɗo. O watta ka mbuus porara mo hawji. Oya hendo yaha. O hendo mbuɗɗin o lima, o tawa no timmi. O ƴetta bénéfice makko on, o watta ka jiifa. Ƴi'al ngal haaldude ɓeya kon, o naɓa o jonnita ɓe. Ene hannde marsi, eno wayi ha, jaatigi no wayi, ɓiñan. Wannike, no hannde marsi ha, nde ɓe, mi soɗɗino, ko mi naɓuno kon fof. Mi to hari, mi wonti men haltike. No waɗe ka watta. Ɗum fewndi ka. Dagaaki. Saɗa no jooɗe ɗon e dagaaki moɗon. Ɓay on alaa yeyde Madina. Ɗon e dagaaki. Non piiji ɗi fof no ara tawa on ka suudu. Jooni noon ko honno ɗum dagorta ɓay? Welaa fii ka tawata ko beru marchandise ko marɗaa kon tun yeeyata. Buy e Petit Mamadou ɓen, kono mi wiiri noon, ko ni woni e waɗirde, ko ni woni e yanngorde. Awa, haa arta kiikiiɗe tawa, ƴiifa on tekki seeɗa hewta, tawa soodora e goɗɗum, addorana madan o, madan o moosa, no, alhamdulillahi. Ɗo, ko gootel e piiji ɗiɗi. Imma, si client on ari, o lanndike ma, ɗum ɗo no woodi, inna ha, mi jogaaki beru ko lanndiɗaa kon fow. 12 10 faalaɗaa, fewndo ko mi jogii ni ko 12 ɗiɗi. Ɗo ko si tawi a sooday ɗum ɗo, si naa ɗum, habboto lan haa mi yaha mi addoya. So a wakkili habbagol lan ɗo, woɗɗaaka mi yahata ɗo, ko ɗa, ko butiki ɗa mi yahata mi addoya. On tumaati, yeeya. O inna awa. Habbi ma ɗo tan heɓu noon, ko hawji. No buy ko hayta wiya ɗum. Buy e client ɓen no hawji, hay so jokka sooɓe. Non, non, mi wata habbade ma ɗum. Hulgol taw o wi'u ɗum, ina no woodi. O eto haa o ñeeñi, haa o hendo mbuɗɗi. Anndi so hendike mbuɗi o waɗi, obligatoire ɓe o habbo mo. O hendike mbuɗɗi, o yaha, o yaha jooɗo ɗon, jooɗo ɗon, o yaha, modi o tongila. Modi, jakasi mi anndi ɗum jonta modi mbuɗi. Modi. Awa, on e ɗon haa o aroya, o wona e ɗaɓɓugol argumentji. E mba neeɓoyi, ari e joɗɗi mi ɗo, a tongi mi ɗon. Jaajankaari. Wuta on ɗuman, mi yahu ɗon, mi tawi yimɓe ɗo wayi wa ndiyam, mi waɗi ɗuman. Keraari a mara. Non, non, kono ko kaalaji kaari ɗo, ko ɗo men naadata. Kono men arɗo, men tawi yimɓe no ɗuuri ɗum ɗo, ɗum ɗo, men tawi ɓe impôt ɓen no toon, men tawi ɗo, men fayi ɗo. Ɗaɓɓa penaale, ha? Wayne, awa gasi, a jooni addu tun, wattu ka saako keña jonnami ɗo. Watta ka saako jonnami ɗo. Buy ko hayta wowlira noon, ko kulol ta client on yaw. Ko noon le haani. Ko yo on tigi woni, ko mi mari kon ko ɗum ɗo. Kono noon, ɓe mi ƴetta e juuɗe mum ɓen ino ɗa. So habboto mi yaha mi ƴetta e juuɗe maɓɓe, mi adda mi yeeya. Aray, a tongata ko ɗum. So o jaɓi ɗum, mo yahude o waafoyo, haa o gayna o ara, haalda o ya prix. Ɓe fotta prix, o yeeya. Ɗo ko solution. Solution ɗin mo, mi sikkaa mo weli fii. Ko ɓe o ƴettata e juuɗe mum ɓen. Ko ina Alhaji en ɓaawo cippini conteneur mi faala jooni. Ɗon anndi min, miɗo marsinana on moƴƴi ka. Jooni miɗo faala douzaine 150. Ɗum ɗo jooni. Waɗno mi ɗum ɗa, waɗno mi ɗum feere. Ɓe nawa, ƴettu jooni douzaine 150, naɓa waɗoya to e kumfe maɗa to. Heeto gollo ɓen, he, ɗum ɗo ko oɗo, oɗo ƴetti ɗum ɗo nani. So wari ɗo hay so ko ɓaawa o ƴette. Tamo mema ɗon non de. O waɗi ɗum e koye mum makko, o buumi. Ɗo, yo yaw yeeyde non ka o faala o. Ɗo non e compte makko. Puisque si ɗum non perdi, aɗa ko jawdi makko perdi. Dagaaki ka heɓa tono huunde nde tawata nde naataali e garanti ma. Tawa si perdi ari, an kan hewtataama. Si perdi ari ko e hoore goɗɗo, to ani tanaaji ɗin si ari ko e hoore goɗɗo, tonooji ɗin si ari ko an. O. Ngal ma al kharaju bi daman. Bénéfice on ko heɓorta ko garanti on. Ko jogiiɗo garanti hunde on tawa si nde perdi ko kañum perdi, ko on duwa heɓude bénéfice mayre on si nde yeeyama. Ɗum ɗon waɗi wole si tawi naati e jeyal ma. Fannin ko Alaji kaari toon jeyi. E a yeeyude ga ko kamɓe jeyi. Si a yahi jena tawi boutique on sumino. Ko inata, "Ɗum no yurmi on, en mba on perdi, ɗum no yurmi on no." Kono ɓe yotama jooni, awa douzaine ha saba kaari ko halduɗa e kaari kon, awa, ko an perdi ɗum ɗon ka. Jooni noon si ɓe ƴetti ɓe jonnima ɓe ini ɗum ɗo jooni ko an, a waɗi ɗum ɗon feere. Allah dandu si ko bandi ƴetti, si ko sumu, ya andi ko woni hakkunde mon kon ko prix ɗum ɗon on. No ɓattondiri, kono no serti ka. Donc haray wattanen fondo moƴƴi, tenen ngon sengo ɗon. E kadi en aroya yeeso, ko waafa gongol ko gasata, ko ka marchandise ji wona ka mbuuɗi. Ɗum kadi en aroya ka baabu sarf, ka fii sensugol, ɗon kam waafagol alaa toon few. Jooni noon o wi'i wonnema ka julde kala ko gorko gollata, kala ko gorko waɗata, ka ɓenndinta, ɓenndina, ka suuɗete, ko suuɗe. Kono ñande goo o julli ɗo, o fuɗɗo, makko ɗum walla daalina, o wi amin. O kanko haray ɗum ɓenndi, haray ɗum woni ñaawde. Gorko ɗo ñande ɗo suddi. O yetti ɓe wondema ka julde, kala ko gorko waɗata ka julde, ko ɗum debbo waɗata. Ka feññinte, o feññina, so ka suuɗete, debbo on feññina, debbo on feññina, o wi. Ɗum ñande goo o julno, futuro heewi ɗon, o julni ɓe futuro on. Ɓen o inni walla faali, o wi amin, o ɗo. O inni wara kanko ɗum haray mo ɓeddete. Nelaaɗo makko haray ɗum, haray lanndi o, lanndi ñaawo. Goɗɗo lanndi ɗo, wo, goɗɗo no janngina ɗo sonnaaɓe. O, kanko karamokoojo o jannginoowo sonnaaɓe ɓen, o inni wo, e nder julde nden, ko gorko watta e nder julde kon fow, debbo kadi waɗay. Ka gorko feññinta hito muɗum, debbo kadi feññinay. Ka gorko suuɗata, debbo suuɗa. Fow no fota ter. Ko égalisation on hakkunde homme et femme. Ono fota. Wono o wi'i, o janngi, o wi'i, "Wala dallin." Rewɓe fof wi'oto, "Amin," dow. O wi'i, o kanko ɗum no dagi, ko ɗum Nabi sallallahu alaihi wasallam yamiri. Ko on mo faamuɗen e ɗum. Min ko mi faami e ɗum kon, ɗum de ko falje ɗum. Sonnaaɓe ɓen, jannde maɓɓe nden ko suuɗeteende. Hay si ko ka feññintenoo. Si tawii ko sonnaajo on tun woni e juulude, ɓe waɗaali goɗɗo goo almaami maɓɓe, kamɓe ko yo ɓe suuɗu jannde maɓɓe nden. Ko non kabbiraali ɗin fow ko yo ɓe suuɗu. Ko o wi'i, gorko e debbo no fota kon e nokkel ɗin fof, wonaa goonga makko. Hadis ari wonde si tawi almaami falji, worɓe ɓen ko yo wi subhanallah, rewɓe ɓen ko yo ɓe kellu, ko ɓe kellu, ma ɓe tappa buse maɓɓe ɗen. Si tawi o almaami o immike ka immatanooke, ma jooɗike ka jooɗtanooke, ma yejjiti wano ruku, ma yejjiti wano sujuudu. Ani si boniri mo e nder golle ɗen, action on, worɓe ɓen kanko yo wi subhanallah, ko ɗum ɓe anndintinirta mo. Laaɗo maaki, "At-tasbihu lirrijali wa tasfiqu linnisa." O anndi ɗon, ɗon tawa serti. Donc haray rewɓe wi'ugol amina towna, mi yi'aali ɗum hay nokku ka windi. Haray karamokoojo on yo ɓeydu ndartude moƴƴi alluwal makko ngal. Jooni noon si tawi ko sonnaaɓe woni e juulude, ko sonnaajo woni ɓe e julnude, seede foppu na gootum, on sonnaajo on ko yo wonu hakkunde maɓɓe, wonaa yo wontu yeeso, wano si ko worɓe, no gorko on wonirta yeeso non ka mihrab. Ko e debbo on ko hakkunde saffuwol, hakkunde teri, kanko almaamiijo. Naam, no sella ka o jannga, o nanina ɓe. Kabbiraali ɗin kadi o nanina ɓe, fii yo ɓe anndu wonde o yahi ka ruku, o ɓantike, o yahi ka sujuudu, o ɓantike. Kono kamɓe, ɓe duwaaka townde hito maɓɓe ngon hay huunde, kamɓe almaaɓe ɓen. Kanko almiiɗo on kadi ko o townata ko beru no o naninira ɓe. Ɗum ɗo aray yo ɓe wattan fondo moƴƴi. No woodi nokkeeli ka tawata, na'am, gorko on e debbo on no kafi dewal ngal noone on ka julde, kono no woodi ka ɓe serti. Waggol rukuu, ɓantagol e rukuu, waɗugol sujuudu, ɓantagol e sujuudu jotto, sujjutugol ɗimmo, tayyagol ngol, e jannde nden, waɗugol Faatiha on, simoore nden. Ɗum ɗon fof ko ɓe gootum, kono noon feññingol ngol serti. A affaire suddi ɗum kañum ko yo suuɗe. Ko ɗum woni lasli on. Naam. Aɗa waɗi tan no lanndi ɗo, si tawi wano kulloy ni naati ka e jaami ni, wano daami ni. Yaani si no dagoo haray pompugol ko wara kulloy. Woɓɓe lanndi jooni si tawi kulloy naati jooni wano jaami o ni, wano daame ni, si no dagii pompugol wara kulloy koy. Tawi ko ka cuuɗi non. Ɗo ko foti ko lanndagol jooni koy kulloy lorroohoy. Kulloy lorroohoy, ŋatoohoy, tampinoohoy, est-ce que no sella pompugol koy poson wara koy ka dagaaki? Woni ka juulirde koy naati, koy tampini yimɓe ɓen, woni ka cuuɗi maɓɓe. Alaa ko sendi. Alaa ko sendi kile jaaraama. No dagi. Kulloy lorroohoy koy fof, lorroohoy ɓiɓɓe Aadama koy fof, koy ɗon no haana, si koy waraama na hay huunde. Kon dagaaki ko wargol kullun kun tawa, kun woñataa, kun hibbataa, kun peɗataa, kun ŋatataa, kun wattaa hay fus. Kon ɗon dagaaki wargol kun mone tunta kun wuuru. Kono haɓɓitii koy ko ƴiiƴam ɓiɗɗo Aadama koy ɗum wuurata. Koy ɗon mo heɓi feere waɗi koy hara na ella, naam. Naam. Bisimilla, so tawi ligne on. Allo? Allo, salamu aleykum. Naam. Donc, mi lanndi ɗo, o waɗi ko ɓii ma on wano ɓe yeeyete wano yalage. Ɓe itta wano Lagine noon, ɓe adda wano ga jooni, si on tigi addi, o yeeyi, mo a yeeyi supermarché, on supermarché ɗon yeeyta, yeeya wonɓe ɗo, ɓe ɗon adda, ɓe itta. Est-ce que no sella na goɗɗo o adda o yeeya ɓen ɗon kam ko an, e yemma, ko ɓe yeeyi, ko ɓe yeeyi ɓen ɗon, si ɓe yeeyi jooni ɗo, ko waɗa no mari ɓe, mbaɗa. Ganndal ngal laaɓaali moƴƴi, kono ɓen ko mi faami kon, jooni aan siɗa yeeyude goɗɗo wonɗo e supermarché, grossesse jo a naɓi, kono yalage on maa goɗɗum ngo a yeeyi on ɗon. Bon, iɗa anndi on ɗon kanko e hoore makko, o gollitirtaa ɗum ɗon ka harmi. E no dagi ka yeeyama. On ɗon so yeeyoyi goɗɗo goo, gollitiroowo ko harmi, hara ɗum ɗon an julaaki mo. Si na hara an hiɗa anndi, si on ɗon o hendike ko oɗa o yeeyata, no laaɓan ma pos. Ɗon hara dagaaki ka yeeyande. Kono si a anndaa client ɓe makko ɓen, no e nder client ɓe makko ɓen, toon soodooɓe gollitira ko dagii, no toon soodooɓe gollitira ko harmi. Kono a anndaa. An ko annduɗo an a yeeyii mo, kanko ko honno yeeyitirta toon ɗum? A heɓaali détail mum, laaɓanaama, no dagii ka yeeyaama. Ɗon haray bakkaatu on ko kanko jogii, si o yeeyitoyii toon goɗɗo mo o anndi, on ɗon gollitiray ɗum ko harmi, haray ko kanko tun jogii bakkaatu on. An, ɓaawo gaa ɗum hewtataama few. Naam. Haray ko mawɓe lanndiiɓe maaki, ko honɗum wasi ɗon e fedde sukaaɓe seeɗa non? Naam. Faamike ka? Ɗum ɗo faamike, mi faami ko ɗum tigi rigi lanndi. Haray ko mi watti e ɗum, haray ko weltata ko ɗum weltano mawɓe juulirde nden ɗo ɓe ɗon ɓe, mawɓe quartier on, wonɓe wallitaade fii garçon mawni on fof. Haray yo Allah rokku ɗum moƴƴude e moƴƴude jamaa o hakkilo rewɗo yiyo ɓe faama ko ɓe janngi kon ɓe gollitira. Ngam yaari e sonnaaɓe wonɓe seenaade janngugol ɗon, ɓe wakkilo ɓe seeno, darsuuji wonaa ɗi waɗeede ɗon, ɗin haray ko woni nafa maɓɓe. Surtout principal ɓen bamɓe ɗo ɗon wata ɓe ɓe jooɗo ɗon haa tawa ko fof ɓe wiyata wani dara ara ko suka village maɓɓe on bamɓe ɗo ɗon. Haray ko ɗum ɗum e maɓɓe ɗum e ɗum haray ko weltani jamaa o fof. E o kala wonɗo wallitaade fii darsu on, kala ɗum kala e mon no on tigi wallitude darsu on haa to tawi ɓe ɗo kadi yo Allah ɓur moƴƴude e jawdi. Amin. Jazakallahu khairan. Mi weltanike mo moƴƴi an kadi. Yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah nani jama on faamina ɓe. E arsika ɓe kadi huutorgol. Amin. Jaaraama. Jazakallahu khairan. Ko mawɓe lanndiiɗo ɓe maaki haray ko honɗum wasi ɗon fedde sukaaɓe seeɗa no ɗo, wo ɗenɗe maɓɓe ɗen no wuli ko waɗi. E nokkeeli goo ɓe wi'ay men juulataa ɓaawo kaari en, si ɓe hirsii men ñaamataa, ɓe saɓita ɗo karamokooɓe jogiiɓe alluuje toowuɗe, ɓe wi'a ɓen no jinndude ɗo daggina mooɓanagol innde boobo. Ɓe yewti wo yewtereeji buy, kono mawɓe ɓen ɓe maaki ko aan wi'i ɓe naha ɓen ɗon. Parce que ko ka ɓen ɗon tawi ɓe waɗoy fitina, tawa fitina on hattataa e maɓɓe kamɓe on ɗon wuro Futtun. Ko waɗi jinndannde maɓɓe nden ɗo, ɓe memoyay ka memoytaake, wona soñjugol diina kan. Ɓe waɗi misal, ɓe inni misal mo waare ɗo, si waɗi ɗo bone. Haray na kanko tun, o rewtanay luttuɓe ɓen. Ɓe maaki ko honɗum wasi ɗon ɓen ɗon? Woɓɓe lanndii ɗo, mawɓe ɓe maaki, haray ko honɗum wasiɗen ɗo fedde sukaaɓe no ɗo, iɓe jannginde, iɓe waajaade, kono e masalaaji goo iɓe feƴƴintinni. Ɓe wi'a dagaaki ñaamugol kirse wonɓe wo wonɓe, julɓe wo julɓe. E dagaaki juulugol ɓaawo woɓɓe goo, tawata on tigi e maɓɓe feppa e nooneeji goo ka piɓule. Awa ɓe harmina piiji goɗɗi goo. E ɓe ɗenɗe maɓɓe ɗen no yahi haa no memoyi karamokooɓe kummaluɓe toowuɓe. Awa, haray ɓe sabota ɓen, ɓe itta bote e maɓɓe, ɓe itta ɓen. Tigi on ko woni ko wurɗutugol bidi'aaji ɓe woni. Ɓe dagina no mooɓanagol denna bo en e piiji goɗɗi goo, ɓe juula ɓaawo, ɓe juultaake ɓaawo muuɗum. Awa, ɓen ko maslaha ɓe woni e waɗirde da'awa on, ko na wonde makko sunna tigi tigi ɓe woni e waɗde. Bali ɓe yahi, woɓɓe maɓɓe nde yaa hewtoyi wano Cheikh Bun Bazi en, Cheikh Albani en, hewaaɓe no ɓe wayi, ɓen fof waray daɗaali, ɓen fof no memeede toon, no wiyeede ɓen tigi on. Piɓle maɓɓe ɗen, ko naande ma no wot-, no toon hay ko selli ko no wot toon kadi ko nawni, ko ñawi. Jooni noon, haray ko honɗum woni ko wasiɗen ɓen, ɓay, si tawii ɓe memminoyi jooni ko memminoytaake, si bone on aroyi, hattoytaa e maɓɓe kamɓe tun. Hiɗen anndi si innaama sete, jon donkun kun janɗi wo, kun fanɗi wo, haray wonaa to riiɗon. Si innaama njulaaɓe ɓen, jogiiɓe usineji ɓen, baayuɓe jogii centreji ɓen, addoyooɓe conteneurji 100 ɓen, jogiiɗo kaɓɓun no tambi ka junngo ɗo, no jinndida e muuɗum, mo taabu, mo conteneur on, fow haray naati wi'aama ko njulaaɓe ɓen. Si ko ko moƴƴi ɓe addana, ɓe fof ɓe heɓoray. Allah dandu si ko aksu muɗum, haray kadi fof naatori nder ɗum. Si innama taalibaaɓe ɓen, tambiɗo deftere, faami wo faama wo, haray o naati nder ton. Jooni noon, ko honno haray wasiɗen ɓen sukaaɓe? Ɓen sukaaɓe ɓe metti wasiyaade. Wasike ɓe haa kono, a anndi neɗɗo o, o jaɓaniima wo tawa si mo hoolima. Ko tuma neɗɗo yiɗuma o hoolima, ko on tuma to jaɓanta. Kono si mo konti an tigi taho, an tigi iɗa ha ton jini taho e moƴƴineede. An tigi iɗa ha ton jini e waajeede, aqida ma on tigi on timma. Ko yaara, to aɗa rectifiyeede, an, si a waajike on ɗo, on ɗo mo jaɓantama few. Tawi hay an, taw o jaɓata juulde ɓaawo ma an. Mi sikka a waajoto mo juulata ko ɓaawo ma. On ɗo mo jaɓano en nawa jooni ara en, min nani, min jaɓi, min weltori. Kono fof mum ko neɗɗo on fawa ko yo ɓangi goonga kan. Ma ala rasuli illa al balag. Nden anndi annabaaɓe gerdino yimɓe muɗum a luttitani ɓurɓe ɗuɗde ɓen. Annabi Nuh, Allah wi, "Fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama." Duuɓi 1000 makko ɗum duuɓi 50 himo bimbi fini weeti o mo waajaade. Kono Allah ko sakkitoroto ko o wi, gomɗinaali mo si wonaa yimɓe seeɗaaɓe ni. Hay ɓiɗɗo makko on jaɓanaama. O wino hay lette ɗen ari. Hay ɓe reeni ndiyan nan ƴawi. O ni, "Ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Qala la asima al yawma min amrillahi illa man rahim. Wa hala baynahuma al mawju fa kana al mughraqin. Haa ɗum fof, kono haa jooni mo wulla. Wa qala Nuhu rabbi, inna ibni min ahli, wa inna wa'daka al-haq, wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih. Idan, ata ɓeeɗo sukaaɓe, miɗo toro ɓe jeeja ɓe, yo ɓe wakkilo taw ɓe jannga. Alluwal maɓɓe ngal muutaaki. Wallahi ɓe janngaa ko kelɗi, ɓe muutaaki few. Ɓe muutaaki. Ɓe jogii noon wakkilaare Hamas. Ɓe haɓɓitii, ɓe sansay piiji ɗin, beru maƴaango yiitere. Ko nelaaɓe ɓen fow ronkunoo kon ɓe, hamɓe ɓe haɓɓitii, ɓe waɗay ɗum. Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, o woni Makka duuɓi 13. Ko e ley laamu heeferaaɓe o woni. O waawaali mooɓindirde sahaabaaɓe makko ɓen, ɓe mooɓo, ɓe juula. Kono o wakkili ɗon, mo nodda ɗon, himo ara, won juula ka juulirde ɗon, sanamuuji 300 e goɗɗum no ɗon, kono mo ara mo juula ɗon. Ɓay juulde nden ko Makka nde farlaa, ko ɗon ɓe juuli. Sulhu Hudaybiya, eɗen anndi o iwi Madina. O taƴi, o yahi ko yoni kilo 400. A heddani mo hakkunde makko e Makka ko yona kilo 100. O anndi yangi waɗi. Honɗum o fokkiti waɗde? Ko dewal, ko waggol umra. Honto? Ka suudu Allah. Sawa'un il akifu fihi wal bad. O ari ɓe sakki mo e laawol, ɓe inni a naatta. Ɓe tawi ko ɓe waɗa négociation, ɓe yewta. Ɓe yewti hakkunde waawoowo e waaweteeɗo, hakkunde ɓurɗo e ɓuraaɗo. O ndaari, o tawi ko be o jaɓa condition ji ɗi ɓe waɗi ɗi, ɓe waɗiri fii wota o jaɓo. Wona ko kanko sali, ɓe mula mo, kanko e sahaba makko, ɓe fof nde wootere ɗo, lanna kisa. O tawi ko ɗum ɓe eɓɓi, tawi le ɗum no waawi laataade fewndo ɗon. Ɓay ko o ƴoƴuɗo, himo yi'a ka woɗɗi, himo anndani piiji ɗin. O wi, "Bismilla, min mi jaɓi." Ɓe inni, "Yilto ɗon haa hewtoyo Madina, hikka on o naatata Makka." Condition on ara ɗo, ɓe wi, "Mi jaɓi." Ko arata, aroyon, Hara on jogaaki kadi aala hay fus, so wonaa beru laɓoy herƴirkol basalle. Ɓe wi, "Min jaɓi." O wi, "Mo yalti?" Ɓe wi, "Mo yalti ka diina ma, ari naati ka diina amen. Wonaa ya, min nattata mo, wonaa ya tefu fii makko kadi few." O wi, "Mi jaɓi." O wi, "Menen noon, si ko gorko, so yalti ka diina men, o naatoy ka diina ma, ko ya artir mo. Wonaa menen yanta mo ɗin, ko ya artir mo." O wi, "Min jaɓi." O wi, "Awa, jooni yimɓe luttuɓe ɓen, jamaaji luttuɗi ɗin, mo tawtiima toon, min haɓataa mo. Menen kadi kala tawtuɗo men, ta haɓ mo de." Min jaɓi. Mbawdi. Kono kanko e mo ƴoƴi. O wi ɗum ɗo fof o jaɓi. Allah jarribi ɗon mo o woni e siñondirde on, ɓiɗɗo muɗum fuutoyi ka haɓɓa toon, dogi ari haa piiti yeeso makko, wi, "Nelaaɗo, mi ari." Ɓe tampini lan, ɓe sonji lan, ɓe ɗumani. O yayni, "Mi annday ɗo jooni si tawi ko wowla ɗo ko, ko haala tun, est-ce que ko gollitirte?" An artiray mo. Ɓe ƴetti mo ɗon, ɓe guusi mo, ɓe natti. Oya no wulla, o na wacce na mo, mi kam, mi heeferɓe, ɓe laaɓa, ɓe lettan ɓe waɗa. Tawi feere alaa, puisque haaldaama, fottaama. Nden ñande, si Nelaaɗo wi'aano ɗum ɗon, o jaɓaano ɗum ɗon, ko ɗon ɓe lannaynoo ɓe few. Nelaaɗo no ƴoƴi mo hannde, o inni, "Ah, ɓay, ay, Seydina Omar, sahaabaaɓe fof seytini." Tawi ka ken condition ji ɗi ko ɗi muusi hoore maɓɓe ko. Condition ji mbawdi, njaggu. Seydina Omar inni, "Alasna ala haqqi ya Rasulallah?" Wonaa goonga wonde, Nelaaɗo? O wi, "Naam, naam, ala haqqi." O wi, "Limaada nu'ti fi dinina daniya?" Ko fii honɗum jonnanten ka diina meɗen jaasere? O wi, "Inni Rasulullah." Ko mi Nelaaɗo Allah koy. Tawi ɗon feƴƴata ko fam. Nelaaɗo kañum no anndi, si woni haa julɗo, o yalti ka diina l'Islam, o dogi, o tawtoyi heeferɓe ɓe, artirgol on ɗon watta ka julɓe ɓen, ko nambara, ko ƴettoygol bonuuru ndun adda watta ka kula be'i. Moƴƴa, ko cinquième colonne. On no yo yaw. Himo anndi, si Allah waɗi liimaanu e ɓernde goɗɗo, o gomɗini Allah, o gomɗini Nelaaɗo Allah, oo ɗoo hay so heddike ka heeferɓe ɓen ton, haray ko julɓe ɓen o woni e gollande. No moƴƴi ka wona ton, o jonna renseignement ji. Problème alaa ɗon. Himo anndi o dumunde waɗaaɗo ɗoo e nder hitaande, fii o yiltike ɗoo e nder hitaande. Himo anndi mo waɗi calcul ji, bi o fuɗɗii waɗde da'wa on. Ñande wo ñande haray no woodi goɗɗo goo keso arɗo ka makko. On ko honto iwi ka maɓɓe? Kanko ñande wo himo ɓeydaade, kamɓe ñande wo hiɓe ɗuytoraade. Si woni ɗum e nder balɗe 365, haray ko makko ko marsi. Mo anndi ɗum. O yekki calcul woɗɗitiiɗo on. Ndaaraali calcul jooni, jooni, jooni. Ɓe sukaaɓe ko honɗum hay ɓe ndaara on calcul? Ɓe sukaaɓe no faayi. Kamɓe ko ɓe reeni woo, ko beru ka teppe maɓɓe ɗen woni ɗon. Ɓe reena hannde aduna Allah on fow no darii, no dartani julɓe ɓen, no faalaaɓe mulude gayna few, tentiniiɓe, wiitiiɓe ko sunniyankooɓe, faalaaɓe gollitirde sunna Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ndaa, ɓe yi'aali ɗum, ɓe anndaa ɗum. Ɓe anndaa ko neɗɗo waawi waajaade, o wowla ko ɗo, o fanni o waɗaaka ka kaso. Hannde o ƴetta, o udda kaso, o aray kanko e waaji ɓe wayno ɗum. Ɓe faamaali kamɓe piiji ɗin ka lislaam ko eɓɓetee ɗum hakkunde lorra kan e nafa kan peesindiree. Si tawii lorra kan ɓuray nafa kan, hay si nafa no nder ton ko yaa accu ɗon. Sabu na Pullo Fuuta wii, ado heɓugol ngol taho daɗugol ngol. Kamɓe sukaaɓe ɓe faamaali liimaanu, gomɗinal, wonaa koye action hoy tun wattee koye. Ari e sahaabaaɓe nanngaaɓe Innaay yennu Nelaaɗo. O yenni Nelaaɗo. Ɗum feere alaa. Ina ɗum moƴƴa. O ari o wi Nelaaɗo, wallahi ɓe nangi lan, ɓe waɗi lan huunde kaari, ɓe inni bee mi yenna, mi yennii mo. O wi si ɓe watti, wattu. Ɓeɗo sukaaɓe, yo Allah fewnu en, fewna ɓe, tabintina en, tabintina ɓe, okkora ɓe ganndal e hikma e faamu yaajuɗo, haa ɓe waawa eɓɓude piiji ɗin, eɓɓere majji no ɗi fotata non. Sa eɓɓi mawba, beru no baalum fotata non, a faljay. A yiyaama mawba no arande ma. A eɓɓi, an a anndaa mawba mum. A wi'a, "Ah, mawba ɓurata kum baalum ɗo." A heblani mawba arowa mban no heblanta kum baalum ɗo. Tawi mbaari o moƴƴata. Ngam piiji ɗin ko be eɓɓaaɗi embere majji on, ndaara no ɗi njanɗiri non. Waɗa plan fii dartagol ɗi embere no ɗi njanɗiri non. Kadi sukaaɓe ɓe falji. E nder aduna Allah on fow ka mi anndi ton e ka mi janngani ton, si innaama ko julɗo hirsi, tefataake yurne e ne, an ko e laawol honngol wonɗaa, an ko a hombo. Wano Arabie Saoudite, ko hirsata ton ko ɓuri heewde kon, ko Pakistan, e Bangladesh, e Sri Lanka, e Indien, e seeɗaaɓe Yamaneeɓe, e Misriiɓe. A yi'ataa ton fayde Saudi en, na Saudi en yo hay gooto a yi'ataa ton hirsoowo. Ka batuwaareji fof ko yimɓe janam. Iwɓe e leyɗe ari, alhaali maɓɓe on ko feeñi kon, ɓe a juula. Ɓurɓe heewɓe on no fembi bay haalaaɓe fos. Kono hatta fof, julɓe fof, na o ma o, fof ara ɗum soda tew julɓe. Kono ɓe yurnoɗa annda yi o ɗo, liman makko on ko 95,5%. Donc oɗo so hirsi haray no haana ñaameede. Oɗo noon liman makko on ko 35%. Donc oɗo ko hirsi ko ñaamataake. Ɗum ɗo ko kamɓe tun, kamɓe tun jogii on mi'iyaar ɗon, ngal peesirgal ɗon, e nder aduna julɓe ɓen fof. E fodde ko mi janngi kon kadi mi yaali jogiiɗo sifa o méthode mo ɓee ɗo jogii. Ɓe yahay haa ɓe tawa ɓe yiltoyo. Sabuna, "Inna hadha ad-dina yusrun, wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba." Si a ƴettiri tun no teddiri, a ƴetti ɓuri taaga ma on, a yahay tun liɓoya. Nela sallallahu alaihi wasallam, "Ma khuyyira bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun fi ithm." Nela so suɓinama ko nde piiji ɗiɗi, ko ɓuri foygitaade kon, ko ɗum o ƴettata, so tawi bakkaatu alaa mum. No woodi piiji goo ɗi wakkilotoɗaa. Holla Allah moodi hiɗa wakkili rewgol mo. No woodi dewe tawata ko hakkunde ma an tun e Allah. Sa faala jemma on fof juulu. Sa faala waɗu hoora hannde acca janngo ngurdam ma ɗam fof. Problème o alaa. Hakkunde ma e Allah. Comportement ji tawoji ko hakkunde ma an tun e Allah, dewal tawowal ko hakkunde ma tun e Allah, waɗir ngal no faaliraɗaa o. Kono ko tawata no concerni communauté on fof, ɗum wattan yila. On ko na an tun woni ka laana. No woodi wonɓe kadi ka laana. Yahu yaadu ɓen ɗon ɗum faamu, faamu ɓen ɗon on, parce que si laana kan tufike, wona an tun yooloto. Gollaaɗo maako no kon, wonɓe ka laana ɓe, ɓe faamondira. Si wonɓe ley ɓen e wonɓe dow ɓen faamondiraali, wonɓe dow, wonɓe ley ɓen inni, "He, enen hiɗen tampi. Si en heɓay ɗo ndiyan ko ɓe ƴawenta haa dow to. Si ñeɗoyen ndiyan ɗan, ko enen ɓuri ɓattaare ndiyan ɗan ɗo. Hay tufiren ɗo, ƴetten ndiyan ɗan ɗo." Ɓe wi, ɓe ƴetti tende, ɓe wi ɓe tufiray ka ɓuri ɓattorde ɗum, ɓe hetta ndiyan ɗan. Ɓe ado to inni, "Ah, tufe ley ton, ɗum ko hakkitande moɗon." Nelaaɗo maaki si ɓe nanngaali juuɗe maɓɓe ɗen ɗon, ɓe haɗi ɓe tufugol, ɓeya tufi, ɓe fof ɓe yooloto. Si ɓe nanngi juuɗe maɓɓe, ɓe jokki ɓe ni ko fenaande. Puisque na onon tun woni ka laana ga, na onon tun jeyi. O daawa na onon tun jeyi o. Sunna o na onon tun jeyi o. Wona onon tun ɗo. Ko honde arno, ko heccanki. Honde waɗɗon, honɗum waɗɗon, hay fus. On darnaa ɗo juulirde, on waɗaali lekkol, on waɗaali hay huunde. Fus, yimɓe ɓe alaa mustaqbal hay huunde. Min jaɓanta on ɗum few. O wi, "Najaw wa najaw." Ɓeeɗa daɗay, ɓeeɗa daɗay. Ɓuri kon ɓe wonɓe waɗde ɗo e tifa ɗi ɗum fatwaaji, so ndaari asaru maɓɓe o, batte maɓɓe ɗen e o da'awa, on tawa no fanɗi moƴƴi non. No woodi yanngodaaɓe ɗo e da'awa ɗo duuɓi woni 30. Yimɓe yanngodaaɓe ɗo piya, yenna, tampina, waɗa piiji ɗin fof haa Allah waɗi ɗum tabiti. An ara hannde haɓɓirɗa ɗum, a yirbinay ɗum ɗo nde wootere. Ɗum ko huunde haawnide. Ɓe sukaaɓe, wallahi, yo Allah fewnu en fewna ɓe. Ɓe foti e yejjitaade seeɗa, ɓe yaw karamokooɓe ɓen. To ɓe yaw, anndi Allah, ɓay wonaa enen yoɓata dewe ɗen. Allah yiɗaa a yawangol ɗimmoojo maa few. Eɗen anndi ko ɗum goɗɗo ndaarino goɗɗo, o tawi oɗo bakkatuuji ɗin fow, ko Allah yeddirte kon fow, ono wakkili mo yeddirde Allah ɗi fof. Haa o wondi o inni, "Wallahi, oɗo Allah yaafata kon." Wayata Allah alayya. Ko woni wondu ɗum e hoore am? O wi'a, "Mi yaafi kon bakkatuuji makko ɗin fow, an kadi golle maa ko wannuɗaa kon fof e dewe mi bonni." Ko ɗum ɗon, ko wiyetee wara kon hulgol Allah maa ko aana. Est-ce que taw min ko mi woni waɗde kon Allah no jaɓande lan? Ko ɗum woni enen fewndo ɗo no mankiri e moƴƴi. So na ɗum ta yawan goɗɗo, puisque na an o woni e waɗande. No heewi, ɓen alaa e waɗde a fus, ɓen est-ce que taw ko ɗum, ɓen ko honɗum? No ɓen goɗɗo ine ɓe mottondirɗo Mauritanie ɓe ni o. Docteur Madou o mo anndaa aqida. O alaa jannginde aqida. On ko fiqhu tun, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo tun. Ɓe noddi ɓe haalani, min ni gasi, min ni mi jooni. Ɓura ɗum ko senndaade. Acce, mi yo mi jannginan en fiqhu on, onon so on arti jannginon aqida. Problème si ɓen mi waawata jannginde aqida, parce que ɓe wi o alaa aqida. Bi maana mo alaa aqida hara ko honɗum? Hara ko kefeero. Piiji ɗi no sennda, goonga awa jooni min takhassus am wonaa aqida men takhassus. Kono noon alaa deftere aqida nde addata mi ronki jannginde. Alaa nden. Mi nande winndoytaake ñande goo, kono winndaade fewndo ɗo ɗen. Alaa deftere aqida nde addata nde mi waawataama jannginde. Hay si mi alaa aqida, kono kam miɗo waawi jannginde aqida. Jooni noon ko sennda ɗum, jooni woɓɓe kippay ɗum ɗon, no woodi yaltuɓe kulliyatu da'awa. Ɓen ɗon ko waɗi takhassus ko aqida, minen ko mi yalti kulliyatu sharia. Ta en yawindiran. Parce que hay gooto taw anndaaka taw ko honno Allah woni e jaɓirande en. A wota sikku jooni ɓay a waɗi yoga e sunnaaji, yoga. Wonde awa an jooni an a woni Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, halas, daminta maq'adaka fil janna. An a ƴetti, a heɓi garanti wonde an ka aljanna, lanni. Ndaaron etagol hara lorraali ɓiɓɓe Aadama ɓen, hara addanaali yimɓe ɓen lorra, ɗum no jogii nafoore e baraaji ɓuri a wi'ugol a waɗay moƴƴereeji e sunnaaji goɗɗi goo ɗaɓɓa baraaji. Wallahi. Ɓay en anndi o sonnaajo faatino, Allah sallallahu alaihi wasallam lanndi fii makko. Kono annduɗon e yumma kaari, ɓeyni ko men anndi on sawwamatun qawwama. Ko waaloowo juulude naafe, ñalla hoorude naafe. Ko ɗum men anndiri. Na dewal non? Ko dewal. Ɓe wi, "Walakin kanat tu'zi jirana." Kono hari mo lorri kawtal ngal. Lan maaki, "Hiya fi nar, hiya fi nar, hiya fi nar." Donc ko kawtal tun o lorruno. Jooni non so onti lorri nation on fof, so onti lorri jama on fof, yimɓe yanginooɓe duuɓi, duuɓi. Si o yangi ko o wi ɗum no fof o bonnay. Haray moƴƴa, sukaaɓe ɓe wattan yila, taɓe uuyu. Jigo, an, yo ɓe eto ɓe heɓa ka ɓe référo hara ka kelɗi, hay na e juuɗe amen menen, kono ɓe référo e karamokooɓe, kummaluɓe, e hooloraaɓe ɓen. En tori Allah, yo Allah o fewnu en, yo Allah tabintin en, yo Allah moƴƴinan haaliji men ɗin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.